jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattanɗe jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jeyandeji leydi Sénégal joni palen koye jeyandeji ɗi. alarba nogas e ɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane e jeyandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayinde las quotidien holno ɓe mbaɗiri gardi natal mabɓe e kamɓe musidɓe men jeyandiyankoɓe ɓe mbaɗi toon ko natal Madiambal Diagne directeur général avenir communication holno ɓe mbaɗiri ɓe mbitande ko toon to leydi France kanko Madiambal Diagne o fawonomo jungo mi caggal muɗum o wattidi ko ɗaccetede ɗum ko caggal nde o hetta holno wiiri jayinde ɓe garti noon kamɓe musidɓe men jeyandiyankoɓe e ɓen ɓe ganda kay ko kañumen goni hujjikinantoɓe Madiambal Diagne garti hono holno gueɗe ɗe jaruno ɗum ine tawe e nder jayinde nde ganda kay ko woni jayinde las quotidien kono ɗum ko kamɓe musidɓe men jeyandiyankoɓe ɓe garti e kadine toon to leydi e France ɗum ko yuti alhaali gonno ɗo e hoorejo leydi France omo ganda kam woni Nicolas Sarkozy ɗum ine tawe e jayinde nde ganda kay kam woni jayinde las quotidien jayinde quotidien le quotidien arti koye alhaali Madiambal Diagne ɓe mbitande ko gonga ɗum ko yuti e alhaali audition mo ganda kay Madiambal Diagne waɗama ɗum auditionné toon to leydi France ɗum ko caggal nde o fawa jungo jayinde nde e arti hen ɓe mbitande kanko Madiambal Diagne ɗaccitama omona yaaha e hajuji makko kono de o waɗa ko e sous contrôle judiciaire hono no wiiri e jayinde ganda kay kon woni e jayinde quotidien le quotidien kam musidɓe men e jeyandiyankoɓe ɓe garti e omo ganda kam woni Ceerno Alassane Sall mo ganda kay kañumen ko yuti alhaali on ɗon mo ganda ko kam woni ko woni e haaju makko oɗo saaha joni ɗum ko woni alhaali Azer kam e AEE Power mo leydi Espagne ɗum ine tawe e nder jayinde ɓe kolliti tande kanko mo ganda kam woni Ceerno Alassane Sall omona e jillu toon to falde nde Louga kam e Kébémer ɗum ko yuti on ɗon fannu jayinde nde arti hen jayinde Les Échos kañum arti ko yuti alhaali omo ganda kam woni Madiambal Diagne ɓe mbitande ko caggal on ɗon mandat d'arrêt omo ganda kam woni Madiambal Diagne kañum kay fawonomo jungo toon to leydi e France kono de wattidi ko ɗaccitede hono no wiiri e jayinde nde ɓe kollitino wonde kay ɓe ganda kañumen goni ñawoje ɗe leydi e France kañum kay ƴetti gueɗe ɗe e juuɗe muɗum hono no wiiri jayinde ganda kay ko kam woni jayinde Les Échos kam musidɓe jeyandiyankoɓe garti hen jayinde l'Observateur ko hen arti ɓe mbitande ko tribunal judiciaire mo Versailles kañumne kay arti e alhaali naati e alhaali ko yuti omo ganda kañum woni Madiambal Diagne ɓe kolliti tande ko omo ganda kañum woni Madiambal Diagne ɗum ko caggal nde o fawono jungo toon to France en woni tande o hettama kono de kadi caggal muɗum o wottidi ko ɗaccitede kanko omo ganda kam woni Madiambal Diagne ɗum hono no wiiri jayinde ganda kay kom woni e jayinde l'Observateur ɓe garti nonne kadi e omo ganda kam woni Samba Ka rang ɓe kolliti kay wonande on ɗon kañum oɗo saaha joni koko o fawa jungo ɗum noon ko caggal nde ɓe mbaɗi ko wiyete ko braquage to Thiès e to restaurant mo ganda kay ne tawe toon to Thiès hono no wiiri jayinde ganda kay ko kam woni jayinde l'Observateur kam musidɓe men e jeyandiyankoɓe ɓe garti hen no ɓuuri ko yajje e jayinde point acti kañum arti ko yuti ala haali omo ganda kañum woni Madiambal Diagne ɓe kolliti tan nde wonande kay ɓen ɓe ganda kañumen goni kujjikinantoɓe ɓe mbaɗi attaqué ɓe ganda kañum woni accusation ngaji ganda kay pawama e dow makko hono no wiiri jayinde ganda kay ko kam woni jayinde wiyetende jayinde point acti ɓe garti noon e caggal ɓe nde ɓe mbi caggal nde waɗa interpellé woni tan caggal nde o cagga kanko Madiambal Diagne ene woni tan nde o waɗama sous contrôle judiciaire ɗum woni ko jayinde nde arti kam musidɓe men e jeyandiyankoɓe ɓe garti hen e nder hello mabɓe arwanigo e nder nden ɗon jayinde ganda kay ko woni e jayinde wiyetende jayinde point acti jayinde guindire nde Le
Soleil kañum arti ko e jillungu hoorejo leydi ndi woni e wadde toon to leydi Kenya holno ɓe mbiri kamɓe musidɓe jeyaniyankoɓe ɓe mbi tan de ko nanodire e paayodinde woni ko sifodira hakkude leydi Sénégal kam e leydi Kenya ɗum koto banggue yaha garta woni tan to banggue visa ji to jayde nde arti hen hono no mbaɗiri e kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe ganduɗa kadi komo woni jayde guendiri nde e jayde Le Soleil ko noon kadi ɓe garti e on ɗon 1136 woni ujunere e temedere e capanɗe tati e jeegom kilogramme taw ko cocaïne mo ganduɗa kay waɗama saisir nder lebbi 5 ɓe ganduɗa kañumen goni douane waɗi ɗum saisir e nder leydi ndi ɓe kolli tan ɗum kay wonande kay ko ɗum record historique wonande kay hono no jayde waɗiri e gardidi natal muɗum. Jayde Sud Quotidien kañum arti ko yo yuwiti ala haali Madiambal Diagne ɓe mbi tan de ko caggal nde o fawano jungo toon to leydi e France caggal on ɗon mandat d'arrêt international mo ganduɗa kay fawanoma e dow kesi makko taw ko laamu leydi Sénégal wonno nden ɗon ɗaɓɓade kanko mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne o mona o jagganoma kono nde watini ko ɗaccitede kono noon e walla saaha joni ene wayno o waɗa ko sous contrôle judiciaire hono no wiiri jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde Sud Quotidien kamɓe musidɓe men e jeyaniyankoɓe ɓe garti hen. Jayde Rewmi Quotidien kañumne arti ko eko yuwiti ala haali makko kanko mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɓe mbi tan de ko Madiambal placé sous contrôle judiciaire toon to leydi France to ganduɗa kay ko toon woni to tawate ɓe kolliti noon kamɓe musidɓe men jeyaniyankoɓe ɓe garti hen ɓe mbi so tawi ko renayi kanko Madiambal Diagne ko jogorɗo neltirede ɗo e nder leydi Sénégal holno waɗiri e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde Rewmi Quotidien kam musidɓe men jeyaniyankoɓe ɓe garti toon to leydi Cameroun caggal ɗin ɗon sumgoji hoorejo leydi ɓe kolli tan de wonande kay omo ganduɗa kam woni Paul Biya ko kañum kay waɗa déclaré woni tan ko kañum kay wiya kañum fooli ɗin ɗon sumgoji ɗum ina tawe e jayde Rewmi Quotidien. Jayde coftal ɓalli nde jayde Record Quotidien kañum arti koko yuwiti e alhaali toon to Arabie Saoudite omo ganduɗa kañum woni capitaine équipe guendijo mo leydi Sénégal Kalidou Koulibaly ɓe mbi tan de Kalidou Koulibaly hanki e waɗi ɗum ko wiyete ko passe décisif wattini kadi markude ɗum noon ɓe mbi ko buteur et passeur décisif ɗum koko yuwiti e Ligue des champions mo ganduɗa kay ene fette toon to dewlaji Asie hono no jayde waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe garti hen e omo ganduɗa kam woni capitaine équipe guendijo mo leydi Sénégal o Kalidou Koulibaly ene sumba ene sadio ene holla ko woni ko weltare muɗum caggal nde waɗi ɗen ɗon golle payodinde. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno romnilade ko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e rowindo jaydiyeji wonata ko janggo to ko gono haji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV so yi ha waktuji 13 joni ma en gartu gam yittunan ɗon kabruji ma ɗon e ɗemgal Pular aadi meɗen e rowindo jaydeji wonata ko janggo so ko gono haji Allah jarama on jarama.